assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jaydele moɗon weltare min dañi huccidde moon e subaka kala ɗum ɗon noon saka noon e hande talata hande o ko wiide tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitake e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha oɗon boroso wawa hollude en caggal kono kadi jaam ruttito e nder Sénégal duumo ɗum noon subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko Amadou Moussane chemise ma yoɗi a jarama mi salmitimama ha jaltenɗomi hokkuma cadeau anen taw jiiɗa e cadeau hanki mo ganduɗa ko rewɓe teddinira windere nde kono dande haaɗi mbar kam lacrymogène aji natani e dande ma an kono kadi e dande bébé Khadija hanki lacrymogène kam tampini amen hanki Amadou tampini surtout wan noon woɗɗani sara moɗon ko toon to nder Parcelles Assainies eɗen mbi tan no mbiɗani allahumma amin yo Allah addu jaam duumiɗo e leydi Sénégal kono kadi oɗon bros Covid 19 ruttito caggal yimɓeɓe e jokka e gurnumeji muɗum saabu eɗen gandi gueɗɗe kala wonko tekkirondi ɗum ɗo noon Aissata ko salmitadema e calminalima tedduɗe calminɗa ene subaka he kono kadi ko ɗin calminɗani duttaten kuccinen ɗum e bandiraɓe ganduɗa enen jeeɓe en jamma e ñalawma subaka kikiɗi kono kadi gam ha joni jokkude e ɗoftade hormade programme uji meɗen eɗen mbiyaɓe hono ngo oɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ina jeeya ko ɓuuri tengtude roɓino men jaydeji no wayno ko gueɗe Ousmane Sonko omo ganduɗa kadi ko alhaali muɗum mo rewreteno kono kadi konngudi mabɓe ganduɗa kanko Ousmane Sonko o suuti hanki caggal nde o iwi e juuɗe dadiɓe leydi men Sénégal kono kadi e konngudi woni discours hoore leydi ndi Macky Sall kamɓe kala noon ne wayno konngudi mabɓe ina tawte e nder jayndeji leydi meɗen Sénégal kala e kuuɓal e o subaka hande jaynde quotidien udditidama ko noon tigui nden noon wi ko jaltal omo ganduɗa ko Macky Sall kame Ousmane Sonko ɓe mbi tan de ko pelbodiral kongi moni kala e mabɓe suuti konngudi e jamma beɗɗo ɗo ɓe kollitti wonde noon ko hoore leydi ndi kañum de eri ko deere kono kadi e teere ɗum ɗon noon o hollitti wonde mawo kay ha joni jabtoɓe sukaɓe ganduɗa jiyama e booli wuuro lamorgo ngo kono kadi e nder jokki Sénégal kala e kuuɓal so tawi noon koto banggue omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko gonɗo e contrôle judiciaire on ɗon de ne wayno tuumi ko Macky Sall ne wayno kañum de ha joni janfi leydi Sénégal kala e kuuɓal e on tuma noon kanko Ousmane Sonko o eri ko yo Macky Sall ummo e laamu ngu kona ɗum ɓe garti ha joni e pelɓodire hanki tigui ñalawma o ɓe mbi tan ko dariɓe leydi men Sénégal kañum tan o saaha hande ne wayno beddi pettoje lacrymogène tawi koye manifestant ji arnoɓe toon wadde manifesté toon to place de la nation ɗin konngudi jaaji ina tawe hello jeeɗiɗi e nde jayne quotidien le quotidien jayde gendire le soleil nden waɗi ko natal hooreji leydi ndi Macky Sall gam yidde andinde wonde kay kanko mawɗo leydi ndi o nani hono erago ɓesgu leydi Sénégal ɗin konngudi noon woni ɗi suuti wiide wonde mi nani on walla ni mi faami on onon sukaɓe ganduɗa kon telliɓe e booli wuuro lamorgo ngo Dakar e on tuma noon o wi ko laamu leydi Sénégal ma wallide ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen e ɗin seppoji ɗi ganduɗa ko balɗe 5 kono ɗum ko noon o arti kay ha joni e ɓeydude ko yewti koye oncude on budget mo ganduɗa kay ko politique pewɗo e sukaɓe leydi Sénégal caggal muɗum o arti e ɗeɗɗidde oɗo couvre-feu mo ganduɗa gonnoɗo ko 21 heures nangui 5 heures du matin o wi oɗon couvre-feu de ma tuggu minuit e feedo 5 heures du matin on tuma noon o holliti wonde yo yimɓeɓe gaccu kormo kadi hono lawol leydi men Sénégal kono kadi wawa wadde golle muɗum no hannirta ni e on tuma noon ɗin ko nguɗi jaaji ne tawe e hello 12 ha 14 e nde jayde guendire le soleil jayde losko enquête nden ɗon jayde arti e on ɗon ɗiɗon seppoji ɗi ganduɗa ɗi ko jibinɗe mayɓe kono kadi e bonandeji ha e guykaji ɓe kolliti wonde noon ko jaam mo ganduɗa kay haysono tawi ko jaam mo ganduɗa kay hande inana moni kala ina tan haaldu no woori ɗum ɗon noon ko wadde natta mo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall wondude e Ousmane Sonko ɓe mbi tan de ko moni mabɓe kala e rima nde deere arata ɗum ko caggal nde balɗe limlimtinde leydi meɗen wuuri seppo e on tuma noon kanko hoore leydi ndi o suuti en konngudi so wiide wonde ye en paam enen de ko en ɓesgu woto ko en ƴiƴam gotam Sénégal ko fandare wotere ɗum jeeyi sababu noon o erima nde jaam e duumiɗo artata kona ɗum ko ɓe garti e toɓɓe sappo ɗe Ousmane Sonko ne wayno eri wonde yo laamu ngu wat so ɗum ala jaam duumata ko e leydi Sénégal caggal muɗum o erima kanko Ousmane Sonko mouvement MFDC wonɓe toon to diwan Casamance ne joƴƴinta petelaji ɗo e lebbi 6 paaɗi beele kay leydi Sénégal ina eto yarude yesso ummo e fitinaji ɗin konngudi jaaji ina tawe e hello 2 ha 5 e nde jayde witende enquête jayde vox populi nden ɗon jayde arti e caggal balɗe 5 fitinaji kono kadi
golle wargoji haani e guykaji hani e pelbodiri hakkude Ousmane Sonko e pouvoir leydi Sénégal ɓe mbi tan oɗo saaha hannde ko saaha bisugol hen ndiyam ɓuɓɗam omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɓe mbi tan de ko deñi hakkillaji kono kadi omo ganduɗa ko Macky Sall kañumne ɓeydi deñude hakkillaji kamɓe ɗiɗi kala konngudi mabɓe jaaji ceertuɗi ina tawe e hello 4 ha 5 e nde jayde Vox Populi Libération nden ɗo ne arti e konngudi omo ganduɗa ko horejo leydi ndi Macky Sall ha joni cuɗɗo konngudi muɗum caggal ne wayno seppoji gulɗe jaw ha yooɓi pittali yimɓe yonɓe ɗum noon noon ko ɗi konngudi suuti hanki wonde mi faami mette moɗon kono kadi mi andi tampere moɗon ha tengti onon wurɓe e leeɗe ɗe hani e toon to banlio e on tuma noon o holliti wonde maw ƴettu pellitte ɗe ganduɗa ɗe kay ko gam wallidde sukaɓeɓe golle tawi rewɗa ɗon to banggue ha joni ɗenon caɗele e wiide makko ko oɗon boros coronavirus caggal hitande timmude ko yimɓeɓe paaɗa e on tuma noon konngudi Ousmane Sonko ina tawte hen ɗum ɗon ko konngudi ɗe o haalde on mo ganduɗa ko doyen des juges ɗum ko hanki wonno ɓe mbi tan de ko kuccam ɗam ganduɗa ɗam ene ɗeɓi hawna ɗum no fewi so en tugnima e nden jayde nde refte konngudi Ousmane Sonko so wiide wonde caggal nde ɓe kuccitɗo aɗana ɗo o wi wonde komi hoolaki on mi hoolaki ñawore leydi Sénégal haysinno tawi de kamɓe ñawoɓeɓe ɓe kaaɗimo haalde e oɗo dossier hakkude makko e Adji Sarr o wi tan ko ɗum dossier politique ɓe mbawa haddemo hen haalde e on tuma noon maître Ciré Clédor Ly suuti en konngudi o holliti wonde Ousmane Sonko wona tigui lawol leydi Sénégal accimo kono kay ko ɓesguji ɗi kañum jeeyi sababu haw accita oɗo saaha o waɗa ko wiyete ko hono contrôle judiciaire jayde L'Observateur nden ɗon ne ari ɗin ɗon fitinaji kono koye fannu goɗɗo ɓe mbitan de oɗo saaha hannde ko ñawore nde ala kay baɗɗo ɗum so wona ɓesguji leydi Sénégal e on tuma noon ɓe garti ko yewti ko e konngudi caggal fitinaji tawi noon ko konngudi jaam ummorade Macky Sall kono kadi Ousmane Sonko moni kala ene wayno waɗi discours mo ganduɗa kay ko deñowo leydi men Sénégal e on tuma Alioune Tine arti e ko holtantoɓe ndewi ha ɗum ɗo kala jibina to banggue jaam ɓe garti ha joni e on ɗon contrôle judiciaire wonande kanko Ousmane Sonko kono ɗum ɓe gaari yo mo ganduɗa ko biteɗo Mouhamed Ka woni oɗo agent mbo GIGN mbo grenade fettono e junggo muɗum ha lanciti ɓe garti e darde on ɗon gorkajo kono ɗum ɓe jeehi toon to Diawɓe ɓe ganduɗa kay ko konngudi goto e manifestant ji mo ganduɗa ko kuural fino ɗum e becce on ɗon de arti hen no ɗum ɗon siforino kanko on ɗon sukani ko natal makko woni e nder nde jayde witende L'Observateur jayde Stade uddata dama ko noon tigui honono kala subaka nden ɗon woƴa ko yewti koye coftal ɓalli nde ari eko yewti e Ligue des champions 8e de finale retour ɗum ko toon to Dunde Europe ɓe mbi tan de ko FC Séville walla mbiyen ko FC Porto kam e FC Séville ko hande sanga 20h kono ɗum ko natal Erling Haaland wondude Cristiano Ronaldo ɗum ɗon ko yidde wiide Juventus mo Cristiano Ronaldo o saaha hande de ina jogana kuluhuli e on ɗon match hakkude mabɓe FC Porto so tawi noon koto banggue hono Haaland mo Dortmund to ɓe kolliti wonde de kamɓe goni favori e oɗo saaha kono ɗum Andrea Pirlo suuti konngudi holliti wonde oɗo saaha de kamɓe kala aɓe daari kono kadi Cristiano Ronaldo ina waɗa ko wiyete ko hono motivé gam ina wayno de folde on ɗon match ɓiɗɗo leydi Sénégal najo walla mbiyen ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe ina tawe hen ɓe mbaɗi ko namdal beele caggal nde clubaji kewɗi caali ha joni accede jour uji mumen beele éliminatoire CAN 2022 fayani e dirtinede ɗum ɗon koye mayiɗo ndu lewru mars jogori wonde kono ɗum ko noon ɓe gaari e konngudi Idrissa Gana Gueye kolliɗo wonde yen pam hakkude mabɓe Barça ɓawa janggo walla mbiyen janggo tigui ene wayno kamɓe kala sa hande aɓe daari e nder temedde ɗiɗi kala manam ko wiyete hono 200% aɓe mbaɗi ko wiyete ko hono concentré ɗin konngudi makko jaaji kanko ene tawe e hello jeegom e nde jayde Stade konngudi Idrissa Gana Gueye uddiroɓe men jayde jewɗo subaka Aissata noon tigui jayde Stade uddi damal ɗum noon garene banggal gongal woni banggal fait divers walla mbiyen banggal yewtere meɗen subaka law ɗum ɗon noon hande Amadou Moussa hanki ine anda o mo ganduɗa ko kanko woni yette Ousmane Sonko o woppitama o faye ɓesgu makko ɗum ɗon noon hewɓe dañi hen weltare e ɗum kadi ina jeeya hen kadi kanko gardiɗo leydi o waɗi discours kankone Ousmane Sonko o haalde ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni militant ji makko e kadi sénégalais ji ɗi ɗiɗon discours aji ɗi noon hande ayi ko yiyama walla heptinama hen e nder jaydeli ɗi ko kañum ɓe dawri hanki ƴewtidama
nawtama gardiɗo leydi ndi kañum Amadou Moussa wisi ndiyam kono kadi o arte toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa yete o yewti hen walla mbiyen o arti hen ene jeeya hen darade kadi no ɓeɗo sukaɓe mbatte ha daña liggeyaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu o wi ko ɗo joni ene ƴewtinda crise oɗo mo ganduɗa Covid-19 addi ɗum yane ɓesguli kewɗi ha saabini mataw ko tagui ko saabi ɓe jalti ko ɗum ina jeeya hen kono kadi couvre feu mo ganduɗa yete ina dañno ene waɗe 21h walla mbiyen 9h jamma joni nawtama ha minuit ɗum ɗon noon Amadou Moussa ko ganduɗa yete ina fadano e gardiɗo leydi ndi saka noon e ton walla mbiyen no haaldiri hankkini o huccite ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sénégalais ji e saka noon e mette ganduɗa ɓe dañi ɗum woni sukaɓe mabɓe ɓe mbasi hen ko noon tigui Aissata en tout cas ko ɓedde discours aji ɗiɗɗi ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Macky Sall wondude e opposant muɗum gana woni kanko Ousmane Sonko so tawi heeɗima discours aji ɗiɗɗi hay sinno bien vrai ko Ousmane Sonko adi huccidde jayndiyankoɓe caggal muɗum sanga 20h kanko Macky Sall o waɗi onon discours à la nation eɗen mbawi wiide ko discours no mbiɗa ni erade jaam hay sinno tawi omo ganduɗa ko Ousmane Sonko waɗi ko wiyete ko hono saisir to banggue occasion pour ne wayno hono kampuɗe ɗo woni ɗo woni heddade kañum woni lundiɗo en ji ɗo yi wonde ene wiye hono gouvernement d'union national eɗen gandi o saaha ko ɗum ɗon laamu ngu eri caggal nde ɓe mbaɗi ko wiyete ko hono dialogue national ɗen noon toɓɓe ni ne wayno hoore leydi ndi arti hen kono kanko Ousmane Sonko hollirde wonde o hay saaha goto kanko walla neɗɗo makko ne wayno jeeyatake e gon ɗon laamu ɗum noon ko hollirde wonde ene wayno kanko fandare nde ko wotere ko sumgoji 2024 e on tuma noon o andi kadi wonko welimi e discours makko o holliti wonde ko kanko hoore makko mo andi kewede yimɓe ndi wona yimɓe Ousmane Sonko ko tampere sukaɓeɓe gondi ko tampere yimɓe faɗende ɓittende kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe pawdiri e dow koye leydi Sénégal naaɓe saabu Aissata so en ciftini seeɗa leydi ndi ala premier ministre foof ko hoore leydi jogui mi sikki ɗumen kalɗi on laabi limtindi hunde so tawi fawdiri ma wor ko wonani ma wor ko waɗaka goɗɗum ɗum ko caɗele ɗim ko ganduɗa ko woni boros ko wiide ɓittede Sénégal naaɓe jiiɗa faɗede neɗɗo guurɗo e dolol muɗum suyama yo nattu galle muɗum ko aɗi nanguel muta tawi wona en heewɓe liggotono ko jamma nden ɗon faɗede nan ɗon kono kadi fitina hakkude laamu ngu e société civile eɗen gandi Boubacar Camara jagganoma ɗo ɓenne kadi aussi nan hen kono kadi e deƴƴere mawɗo leydi ndi to banggue on troisiéme mandat hakkillaji ɓiɓe leydi Sénégal naaɓe kewɓe nan ɗon jogui wonde ene wayno omo jogui fandare walla mbiyen yidde wadde présenté en 2024 ɗum ne kadi on sikki nan ɗon goɗɗum e goɗɗum ko fawdiri foof nan ɗo hannde ɗum ɗon mi sikki Ousmane Sonko faami ɗum hen kañum hoore muɗum holliti wona yimɓam tan gona e beddo mais ko Sénégal na foof gona e beddaɗi saabu tampere mumen goɗɗum ɗum sinno tan woni kanko Ousmane Sonko o gayno discours o guila 18 heures eɗen mbawi wiide hoore leydi ndi jaabi mom Macky Sall kono noon wonon ko discours mbaɗaɗo enregistré kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall on discours kadi aussi en jii discours to banggue haji no denjiɗi ɓesgu ɓiɓɓe hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi andude tampere mabɓe woni ko kalen ɗo joni ko wadde fitti ko discours aji ɗi ganduɗa ɗi ko paranoɗi kañƴi ɗiɗi kala par ce que ko kamɓe jeeyi hande sababu fitnaji ɗi kanko Ousmane Sonko o haali kanko Macky Sall o haali heddi ko yimɓeɓe yo nan ko haala ko so woni fitnaji lombima hakkude leydi ɓe lombidiɓe kaali en nani koɓe kaali ko kamɓe kala ko ɓuuri hen ko hewde ɓe eeri ko jaam wadde ko on jaam woni leydi Sénégal so tawi en mbaɗi résumé ko ganduɗa ko woni discours mabɓe kamɓe ɗiɗi kala Aissata noon tigui Amadou Moussa saabu hanki sa ƴeewi ay haali joni discours aji ɗiɗɗi wona e waktu goto waɗa kono kadi sinno mataw waɗano ka enregistré kono kadi wonko ganduɗa Amadou Moussa jaabuwol gardiɗo leydi ndi arti hen woni surtout e banggal ɓe ganduɗa goni mayraɓe ɓe saabu kanko Ousmane Sonko e discours makko o wi ko maɓe mbatta kala ko darde mabɓe hagge darde mabɓe ha laamu dampa ɓe ganduɗa kamɓe goni koreji sukaɓe ɓe ɗon kono kadi laamu wi ko kañum ma wat haƴƴe doole muɗum ha darono ɓe ganduɗa kamɓe goni ko kamɓe mbasi hen pittali mumen kono kadi dañɓe hen gañandele hande ene leele hôpitaux ji woni banggue dadiɓe woni banggue population o saabu ƴewtidama hewɓe dañi hen gañandele hay jeeyaɓe Croix Rouge Amadou Moussa ganda bone piltat haɗata tan e jomum ɗum ɗon noon koko ganduɗa ko discours hanki paɗanoɗo e caggal leydi ndi saabu guila nden nani wiye yo haal
hande Antoine Félix Diome haali wiya ko wona konngudi Antoine fatte kono kadi ko konngudi gardiɗo leydi o tigi fadete nde ɓe ganduɗa kamɓe goni yette banggal diine leydi meɗen jooɗi kaali noon nden mataw o wi hankkadi yonti noon mi huccitay Sénégal ji mi huccitay sukaɓe mi huccitay yummiraɓe kono kadi mi huccitay population o foof mi haalda e moɓe te o holliri noon mette makko o holliri kadi bone tan hatta tan e hoore jomum kono kadi maɓe daro kala koɓe poti darade ɓe mbaɗa ɗum kono kadi ɓeydude walla darade no sukaɓe liggori saabu oɗo saaha ko saaha mo gonaɗo ko saaha musɗo muuse aduna o foof saka noon e nder Sénégal Amadou Moussa saabu marché ji luuma so kaɗama si sukaɓe liggotono toon marché ji udde guila 17 heures te wonɓe ɓe ganduɗa ko toon liggotowo ne wawi wiyede 17 heures puɗɗoto liggeyaji mumen ɗum fof haaɗe e nder leydi Amadou c'est très normal ara e oɗo situation mo ganduɗa ene ko kañum gonɗen ha woɗɓe ni natta hen walla ko jeeyaka hen ko jeeyanoka hen natta hen woni banggal agression ji ƴewtindaɗi ɗi banggal guyka ƴewtindaɗi ɗi saabu ɓeɗon yiyete ko tagui ɓe ummade Amadou ko goɗɗum kono wona wadde manifesté tan surtout ɗum woni ko kalɗen nane or caméra yidde wiide kala ko heewi rufat Pulaar haali ha haljiti aɓe kewi wiide so maayi heewi deƴat ɗum ɗon noon no mbiɗani caɗele kewɗe ganduɗa limtinde e dow ɓesgu leydi Sénégal naaɓe ko ɗum jibinta ɗum ɗo donc noon en kaalino guila adana mbiɗen hono leydi ndi ko kañum ardi leydi ndi donc so tawi a yi leydi ene dilla moƴƴi ko jalta guila e law mbiɗa sikki konnguɗi makko ɗi haysin tawi ɗi tardino en kaalino kono kam eɗen ɗamini discours makko e discours Ousmane Sonko hanki ene gasa ɗum ɗon wawa ha joni wadde APG hunde ko ɗum woni ko jiɗɗen oɗo saaha leydi ndi yaara yesso kadi guila adana ɗum ɗon haalnoma ɗum ɗon kadi ne soyno alhaali couvre feu en état d'urgence e ko nandi hen ɗum ɗon ko fitnaji ɓeydi leydi ndi donc yimɓe ne mbawno wiyede jeehe jokke liggueyaji moɗon kono moɗon masque kono kadi distanciation sociale e sodade ko nandi hen kono noon couvre feu en tout cas ɗum wona solution ɗo e leydi men Sénégal noon tigui Amadou Moussa yo Allah waɗanen jaam wisane en ndiyam salligue nder leydi meɗen ɗum wonno komin gaddanno ane roɓɓindu jayndeli moɗon banimon Debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré